Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe kam e daroɓe Ayaw Pinji TV en garti kattande jomiraɗo e subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jaareji leydi Sénégal joni paɗen koye jahandeji ɗi. Aljuma 14 lewru novembre hitande ujunnaje 2025 ko sifa e kelle gadane e jahandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jahinde Vox Populi kamɓe musidɓe men jahandeyankoɓe ɓe garti koye on ɗon crise politique au sommet du pouvoir ko noon woni koɓe guinniri ɗum kamɓe musidɓe men jahandeyankoɓe ɓe mbi ko le duel dans le duo Diomaye et Sonko walla ko Sonko et Diomaye le temps de la médiation ko ɗum waɗi ko musidɓe men jahandeyankoɓe mbaɗi gardidi natal muɗum ɓe mbi ko caggal nden ɗon haare tawa kay ko haare e communiqué ji ene wayno tande won doɓɓe hen koyɗe jaam ɓe garti noon e on ganduɗa kañum woni chef de protocole mo Ousmane Sonko kam e chef de cabinet mo Diomaye Faye kamen kala kaltiti hono no waɗiri e jahinde ganduɗa kañum woni e jahinde Vox Populi arti ha joni e konngudi omo ganduɗa kañum woni Maymouna Bousso ɓe mbi ko Maymouna Bousso kay kañum waɗi chargé lourdement omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e Bassirou Diomaye Faye ɗo jahinde nde waɗi kam musidɓe jahandeyankoɓe noon ɓe garti e MFDC mo ganduɗa kay yetti jarni omo ganduɗa kañum woni khalife général des Mourides kam e omo ganduɗa kañum woni Aly Ngouille Ndiaye gonɗo ete Diakoɗo kalfinaɗo ko yewti e gueɗe nder nderiji ɗum ko caggal nde ɓe dogi koyɗe jaam ha on ɗon koninke leydi Sénégal wawi ɗaccitede tawa ko gonnode e juuɗe ɓe ganduɗa kañum goni MFDC e jahinde nde arti hen jahinde Walf Quotidien kañum arti ko on ɗon crise au sommet de l'état on ɓe mbiri ɓe mbitande ko la rupture systématique différé kamɓe jahandeyankoɓe ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni Alioune Badara Kandji mo ganduɗa kay ko sociologue ɓe dokkimo konngol kanko on ɗon expert o arti noon e on ɗon contexte économique mo ganduɗa kay kañum woni mo leydi Sénégal woni eɗen ɗon caɗele e faggudu ɗum jeeyi sababu o wi o arti noon kanko musidɓe kanko noon o arti hen o haali o wi ɗum kay fotani e nawde Sénégal e on ɗon stratégie politique fonno kay wonde darde mabɓe ko ƴewde holno leydi ndi ƴellitori jahinde nde hokki konngol biyeteɗo Jean Charles Biagui kanko ne ko enseignant politique kanko noon o arti noon o wi ko politique politicien ɗum ɗon kay nawata tan ko politicien ji ɗi e on ɗon nden ɗon ko ganduɗa kañum woni décision mo ganduɗa kay ko taw ko décision des actes ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi e natal mabɓe kamɓe musidɓe men jahandeyankoɓe mbaɗi toon noon natal hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagoɗɗo muɗum Ousmane Sonko jayinde Direct News ko hen arti ɓe mbitande ko holko kewi e hakkude Diomaye e Sonko ɓe garti noon ɓe mbi gueɗe ɗe foof noon fuɗɗi ko guila ñande 14 lewru juillet inde ɗo hitande nde gonɗen caggal on ɗon déclaration mo ganduɗa kay Ousmane Sonko o waɗi ɗum toon to King Fahd Palace ɓe kolliti noon wonde ñande 12 lewru juillet ñande hen noon o waɗino ɗum ɗon ko réunion mo ganduɗa kay hakkude on ɗon coalition mo Diomaye kam ɗum noon wonno ko toon to palais de la République woni toon to galle lamorgo to taw noon tawtornomo on ɗon réunion ɓe ganduɗa kañum goni jagge jeeyaɓe e lande Pastef e jahinde nde kañum ko namdal noon waɗi wi holko kewi e hakkude hen ɗum ina tawe e jahinde e ganduɗa kañum woni Direct News jahinde immeuble El Hadji Elimane Ndour nde kañum arti ko hakkude Aïda Mbodj kam e omo ganduɗa kañum woni Aminata Touré jahinde nde arti e wadde namdal e sifade ɓen ɗon rewɓe ɗiɗo hono no jahinde nde waɗiri gote mabɓe foof ɓe mbaɗi ɗon natal muɗum ene jooɗi ne fangini ene hucciti e goɗɗo o hono no jahinde nde e waɗiri kamɓe musidɓe men jahandeyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jahinde ganduɗa ko kam woni jahinde wiyetende jahinde l'observateur mone e mabɓe kala noon goto hen yaadani ko Sonko goɗɗo kañum mo wonani ɗon ko Diomaye jahinde L'As Quotidien arti ko e ko ganduɗa kañum woni Libération on ɗon soldat mo ganduɗa kay ko jagganoɗo gonnoɗe juuɗe rebelle ɓe MFDC ɓe mbitande ko ɗen ɗon juuɗe ɗe ganduɗa kay ko juuɗe ɗe jiyaka kañumen kay goni ko dogi hen koyɗe jaam ha on ɗon Libération woni tan ngol goppirgol wawi latade ɓe mbi ko Aly Ngouille Ndiaye gonnoɗo ete Diagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderije kam e Serigne Mountakha Mbacké khalife général des Mourides ko kañumen kay en dogi hen koyɗe jaam ha ɗum wawi
wawi ɗaccitede jayinde nde arti pampal ɓe kodditino wonde kay ko maire o woni ko jagga ɗum ko caggal on ɗon ordre mo ganduɗa kay totti ɗum pôle judiciaire financière ɗum ina tawe jayinde ganduɗa kañum woni jayinde las quotidien ko noon musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti ala haali hoorejo leydi ndi kamɓe hoorejo jagode muɗum hono no waɗiri gardidi nattal maɓɓe jayinde point acti kañum ko en ruttani ɓe mbitande ko Diomaye Faye kam e Sonko ganduɗa kañum woni la guerre des coalitions ko ɗum woni ko jayinde nde waɗi ɓe mbi ko mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum nana nangi e on ɗon coalition muɗum ko noon kadi le tan woni ko e heblanade ɗum ko yowiti e deuxième mandat kam e ɗin ɗon élection ngaji ganduɗa kay ko élection ngaji local ɗum jeeyi sababu kam musidɓe jeyne ko ɓe garti hen ko noon kadi ɓe garti on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni apte dande arti hen hono no o ɓuuri yajirde kamɓe musidɓe men e jeyniyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende jayde point acti ko on saaha jayde source a kañum naati dingiral wi pamede o mo ganduɗa kañum woni Habib Sy ko kañum dogi koyɗe jaam hakkunde Ousmane Sonko kamɓe o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi hono no waɗiri jayde nde kono noon kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e ɓe ganduɗa kañum men goni les sauveurs de l'ombre hono no ɓe guinniriɓe ɓe mbi ko ɓeɗo kay goni ko dogi hen koyɗe jaam ha daña kono noon ɓe goni ko ɓe jiyaka ɓe goni koto niɓɓere to omo ganduɗa kañum woni Aly Ngouille Ndiaye kam e omo ganduɗa kañum woni khalife général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ɗum ko caggal nde ɓe dogi hen koyɗe jaam ha on ɗon koninke leydi Sénégal wawi ɗaccitede e juuɗe ɓe ganduɗa kañum woni juuɗe MFDC ɗe wonno hono no wiiri jayde ganduɗa kañum woni jayde la source a jayde guindiri nde Le Soleil kañum arti ko e goɗɗum so tawi ɓe ko ɗum woƴi ɗumen jayde guindiri nde Le Soleil kañum kam holliti wona ɗum ɗon woƴi ɗum arti koye pawgol hayre arwonide ɗum koko yowiti e observatoire astronomique mo leydi Sénégal ɓe mbi oɗo saaha kay Sénégal ferti guite muɗum hoynima to dow kammu to hono no waɗiri kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti noon e ngal ɗon taɓal payodingal ngal ganduɗa kay e leydi Sénégal a waɗi ɗum ko yowiti on ɗon fannu hono no waɗiri e jayde guindiri nde Le Soleil en jaɓani coftal ɓalli ɗum ko jayde Rewmi Sport ari hen kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe gari e championnat mo leydi turc ɓe mbitande ko championnat turc super league omo ganduɗa kañum woni ke petto goto ko ɓiɗɗo leydi Sénégal laji kañum kay woni ko waɗa toon suspendi ɗum ko caggal nde tuma wonde wadde ɗiɗon jeuji taw ko jeux illégaux jouji ɗi jamiraka ko ɗum jeeyi sababu kanko on ɗon biyeteɗo Assane Ndaw o waɗi rejeté on ɗon décision mo ganduɗa kay fawama e dow makko noon kadi waɗi ɗaɓɓade woni tan recours ko yewti on ɗon fannu kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti ngal ɗon pottel cilagal balowal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ɗe ɓe mbi Habib Diallo kañum tawetake ngal ɗon pottital sababu ne muɗum noon ko Habib Diallo waɗi forfait jayde nde ganduɗa kañum woni jayde record quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko match amical hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil lawol nayabihol ko baroɗe ina keblono ngal ɗon pottital ɓe garti noon e Habib Diallo mo ganduɗa kay ko kañum koko waɗi forfait e ngal ɗon pottital ko noon kadi kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe dokki konngol omo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr ko biɗo ganduɗa kay kañum ene anduno ko ma wat rejoinde won tan ma tawtu keppogindiji mo leydi Sénégal ngam ha ɓorno mayo mo leydi Sénégal ko waɗa ɗum ko kam musidɓe jeyniyankoɓe garti on ɗon barrage coupe du monde zone Afrique ɓe mbi ko Nigéria kam e République démocratique du Congo kañumen jogori fottude e on ɗon final mo ganduɗa kay ko final balo e ko yewti on ɗon barrage ɗum ko caggal nde Nigéria foli équipe mo leydi ɓe ganduɗa kañumen goni Gabon République démocratique du Congo foli Cameroun kippo mo leydi Cameroun bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe e daraɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinanade ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jayndeji wonata ko altine soko gano haaji ko adi nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama jokke wadde abonné commenté kam e partager juma mubarak.